assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah. Jangen alif ba jordo del ha mawdo ta saqiru wow ha tungu piccudo da koyngal yanara kef lamara mimarak nunarak saride piccudo ayna bali piccudo daride piccudo gafara ara sinara tajordo radel gayna balido ɗeɗo alkulle ko nogas e goo ade mofti e nder fatiha. ɗeɗo alkule ɗeɗo karfeje ngala e fatiha ko fa jordo jatungu piccudo e hun endu mbela sintoyde piccudo e hun endu ra koyngal khatungu piccudo zayyin alif ba jordo del mawdo ta saqiru wow hatungu piccudo da koyngal yanara kef lamara mimara nunara saride piccudo ayna bali piccudo daride piccudo gafara ara sinara tajordo radel gayna bali piccudo fa jordo jatungu piccudo shintoyde piccudo hun endu ra koyngal khatungu piccudo zayyin alif ba jordo del ha mawdo ta saqiru wow hatungu piccudo da koyngal yanara kef lamara mimarak nunarak saride piccudo ayna bali piccudo daride piccudo gafara ara sinara tajordo radel gayna bali piccudo fa jordo jatungu piccudo shintoydo piccudo hun endu ra koyngal khatungu piccudo zayyin. Ɗum ɗo tan jangete to bange qur'ana arab ɗo so ɗiggi a serti e majjere limto hankadi Allah wallino en noon on kollanoma ɗe gotel gotel ha gasi kadi kollumi on kala har feere so adima hakkunde sara so serindima ngal ɗo alluwal noon addira ko ha ɓalloma an mo jangani baɗo no am woni mbawa timtade hen mbawa wanjitade ngal jangira jam jam mbawa ngabboɗa jangoɓe ɓe masɗe men so ngari ko ɗo ndewata mbawa jangade wadde ɗo hoto jaɓe ɗo kala ko windete ko ɗo yaltata kala ko winda ko ɗo itta kala ko winda ko ɗo itta kala ko windete ɗo ittete ɗum noon ko ɗo ittete wadde toppita ɗo mbawa ɗo tan mbawata kala limto naati ɗo hijjo ngo so ari ɗo natata hijjo noon wattan ko dow e less ari ardi ɗeɗo masɗe keede dow ɗeɗo masɗe keede less ɗo ɗe gonata noon nde wawa jangade ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah nun yo Allah en ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillah rabbil alamina aronki dañi caggitowoma nodda en 00 221 117 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly caggitoɗa a saggani noon alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.